Ceerno Wuri Baylo mo Guinée Conakry ɓurɗo andirede karama ko Wuri Baylo joom gandal ngal ala sikkitare ina tawe oɗo saha e nder Sénégal e legal Ouest Foire so tawi ko listihar lotngal ɗannungal dewgal caɗele dow mbaldi nden ka ɓandu kadnar udditare dabre safara rafi kala ko wawi wonde iɗo hajuji fof ina humto ɗo Ceerno Wuri Baylo ɗo bandiraɓe woto ngame jaɓane Ceerno Wuri Baylo e nder balɗe jeeɗiɗi tan hajuma o humto numéro o ko 77 706 03 54 77 706 03 54. Yes, kumbu. Ça va bien. Alcool. Ça va ser. Andar biar bale dora kon. Ala rugi sai. Tourna e jardin public e ser. Ala rugi ko wel he gor accarado. Yerway. Ani ko welde. Ko welde kay nimbe hay babira be jidi ko wel ala hanno. Dum te jotta. Ala. Hon ganduda babira be jidi ko wel. Jawranan. Waji ma on isawa kay kolo waja amma jam waja ala juudi sugabe de ay himbe bendeje waja suga pijirta dum de ay rugi am parna dum sa ko boddo voyage di tan tay muri yewa galle so awa kam arde ko jaado xam ndax wasa ko demi anda wi kam darum jogi voyage wasa kodde non ngodo holi mu wasa kodde mar koy maram wat ko dum kay min de kam hol mo jimi don nande makko de ala ne ay ala son nyawi yo nan cellu ko kanko jiida am mo jiida on nande mo bimi witram hokkimi de o kay ko abu kalis ay mi halantama non a jara koy perte parce que def mako hebi abu kalis boyi hande akay joddo tan yo wasa ko o woni na kede mem parmi hala mawru ga min ka bi nena ni ra ko bonen fay mam wasa halan dem mi dem mako hebi gorko mum boyi wi kana bulani mo yiddi kanko burma yiddi to wodi raccido e lele do koyde do ana perti an jala koy perti an kumba an mata ko galle debbo makko balta an kumba do way wodde nettali de wodan nettali min fo bur kam musi hen bida o yidi ko kanko wala min wala min yidi ko kanko yidi kanko rewe kum est ce que dai do hales gilandar man do ma hales ma ngandum non ala jale perti bon huli yata bardane yam sa kanko perti wona gorko sa modo barde ma min ko mi debbo est ce que min bonnande ci hoy perti mi anda yara perti mi anda mo anda kam mais abou kalisaji mi connaît très bien mi anda so won ma ko won ma ko ni mono mi jangane français mi jangiran français man da woni kone a fotino be mi hala ma mi abou andi très bien ko an halante halam kono wona abou halante rogi be mi ma hunu ma so lubi bi yumma hamtuma gonga est ce que fami mi halande mo ay be bima ena ngata ngatta wodin wudar ma buri ko tay mboro woddo hala pulan bima molo santi jibol hana hebi ngani so jomu hulan yo jaab rugi yabu koyre man ja ha hon ma ton wada racci ko mi wada racci ko racci wada anande ha jolbe mi racci dahin kanko wada ko racci mba de abu yetam de yani kam galle makko de be mbimi ko mi hala ya ton den say no fiera ma ya ade holdu min wona jom no fu wotu ko de jogi a hali manande nani min non an bi kawda widni ka bi nena ko ka bi nena mo wada ni tan hedmi hala ma abu kalto wa yaade la ismani morto hade koy dam wiya no tarade saga yakkan beta kanan do be burel ka bu no may cebal wudar Allah mo siri morto hade ko dum no rugo yam banda sa jabi sa salim ko mbiya ko dum abu debbo hefti kadmi halantam debbo wonde ma nyaade wiya nyaadi
reno hoore ma rugi alani min ka bi ne bandu mandu dati ma sha Allah ne wojji rena gila sigati so hewani bandu ma daña baraji ko ni ñaaji min est ce que man lanu may kabaré wona habera he non ta habera he do non don tay bima wonde ya reno ami bandu mandu no datiri ni holko maydo holko hande mayro ko wona gajji wadde jetta leyse den wadi am fo rena dem min ko bi yimma dem kan man ko mo jere ka ci hen kotel abu gongo losol kul pial fo moddat anda kam abuni andi bima mi gongo ko losol kul pial fo moddat wojji mi watta discuter e dido e jara nata woni menam no mo kesse allo way mami no diri joni wa alaikum assalam bada jam tan ala selli mawdum bada tam jor no galle joge ma assalam ala nyegni koy Abuja hande kadi dum ni jibi koy Abuja kullam welta kema e wadi bon ala welta kema Abuja yala holko addi problème nda hanke amajan mi him wawi a hanke yinu wana hanke mi hinu min cikkanno mi nyane gilo suka be tay men galle ma mari kam mana pour mina halde suka nege haldane suka hanke suka be ala golla kam to ko kan halu wallahi lazim ala ko gollaki mo ala kala golle bonde miijida be mari kam no ko mbima be dewti wiide ko wadde tombo be wadde ko kambe kan ma wadde don ma jodde asu min buri kam mude histoire mi hakkuna mi asu to mi asu no pari gede makko fof abu jam njumre nde sul amin dum nan an wadde je combat han ko jogorno wadde fayde min asu wi kam da medi monité mi mala meda wadede mono meda lelat kas o wi o mo jogi mono to sundu ala no asu fewjirani asu dal sa yidi nande gom e nder haalaji makko tan no nani fite sajam ndi fof to hankala hebi sa ha gontumi pele sinno ko téléphone wonno wi ma woni pele joni mi ngari dum bonni dum min to lelimi e fauteuil mbara fada asu kam nen fewji asudu ni fewji asudu nara noara lelimi fauteuil mbara fada ha seydou ba tay kam to wi kam ko mbatta do min kam gardo walaade ara seydou ba kam min burum dol mi wona kullore ala hulani rew so ay sa hewani dola hulani rew o poni kam tuutu mom ha do pukkumo we ley yanga o seeda ngañam seeda wara seydou ba wari kam kay ko oro no wede modou modou nani ciotan umri wañ no jogi unugal unugal gilo lebi kam unugal ngal e kay non ko mi turtade ala unugal hejane ma fofa ngam go yoy ala unugal mojjani ma unugal burma dole matumi yilede innumi Allah jaltinan mi ari do la didi ko fuguma waya nanan e taw min dani mo andi min mi wona jam wari erreur min mi wona jam non mi wadani erreur parce que erreur so wodi wadde erreur ko an wadi erreur kadi erreur mo badda kadi min be anduno erreur ma feñoyi parce que andi pourquoi sukabe mi yibe sukabe mi haalde mabbe haalaade ko bolta kala mi sukabe bibi yobe ngoppe ndeeja e galle yobe ngoppo ngora e galle tranquillement wona be tampin mo e galle wona be tampinma yobe ngoppe tranquillement kala jidira waade galle wanon suudu jidda fo naat do jidda laade lelo do jidda foftade fofto kadi yobe ngoppe wala be mbade togol mi haalni bi min dakkodiri don problème non woni non ko an a cubida mbiida wonde e manandidino hande yonte tan ko asu te wona asu fonno yontede ko dum adde problème non ay min en plan du temps abou jam wona hollat kam dum bon anani min ko maddano man sukabe gila badi mana no totuma teddungal halde sukabe e ba ala tawde mbiida geram wona min tottata kay dum kan dan hankira gayni ala an foti halde sukabe kono taw min foti halde sukabe yoto a hokki kam an gedal yoto a yidi yomi halde sukabe yoto a wi yomi darono may sukabe mi wada hedda hakkude may sukabe kono so wada hakkude may sukabe be bulma dole mbarata ni be jingu be eto ko bari goto mbawa kam edige yo wona ko biddu an ka gorel jonani batta gongol sadi a ƴewmo jadda hada mi yar mi sokat ala wasande be Abuja galle mabbe kambe je mi nandi pelentam non ma yaltin mi ade pelento wallahi ma yaltin dum dahi ngar mi do mbar wayno ma yaltin batta mbal tota yew mbulube walla yew beñbe kaydo yaltin nawna yew beñbe kalna ko gom
be kalna ko gon an kay na halna ko gonga ceer mo sen kadal gonga minima an mopo an ceer mo da halna ko gon an Abu Jam wata halna gon ab an woni halande gongo ab an ko honno goppirta ndiwita debbo jeewo paay lembe an jeewo so nayi wi non jeewo so nayi wi non mata anda mi hedima ceerno Samba sana hala goto andi ko wi o wi rew meedine kala mi onon kam holto debbo tolnoto ran natta yirde holto debbo tolnoto natta yirde ha ɓuri mbi e jeentu gogo pende par ce que gogo pende kam mawni dañi duuɓi capanɗe jeeɗiɗi sen namdi mo haalen hen ko laaɓi ɓe jeddi gogo pende tan ɓe namdi ɗum mbi an kam holto debbo tolnoto natta yirde te gogo pende ne yaari duuɓi capanɗe jeeɗiɗi wi ala namde mawɓe min komi cukalel taw namde mawɓe ɗum kam ha debbo jawɗo duuɓi capanɗe jeeɗiɗi ha joni ina hira nawligo ko nawligo tan a faami walande ko walando tan hunde fof e nawligo no wawi waɗede supporte ha heddi walando Abu Jam debbo jaarowo e duuɓi temedere sa hefti walande mum tan mettindu Abu Jam ay ɗum ko premier jour tan nambaɗa andi min ko mankirami ko mawɗo wa ɗum waɗi min ko lembe ɗo wawi ɗum waɗi min sa namdinoma mami wimo a funtat sa jaɓini kam hande a funtat hande ngara mbaɗen ni ngara sa ari a naati gallo woto yaato to astu faato debbo jeewoto funto debbo jeewo sa watano hankadi gasi on sa welama mbaala jamma goto mbaalata astu jammaji ɗiɗi teddugal ma no manki teddugal mon dokkera e gallo no manki an Abu Jam an gallo an fof ɗum reglude ko mbami ko mbeɗen waɗanma min sa yi mbaɗa mbaɗa woytonoma mbaɗande an foti reglude galle eɓe sukaɓe ɓe mbeɗa wawi reglude ɓe kono minne ne jinmi ko jaɓana kam ko kalmami ko jaɓ ɗum a fota wadde encourage sukaɓe e piyam Abu Jam a fota wadde encourage sukaɓe e piyam tinani e pieni min mi def piyanma mi tawa kadi mi anda ɓe piima mi anda a tawiɓe toon walla mi haydere mi anda hen mbeɗa leliɓe ɗani a tawama piggal ngal mi tawama Abu Jam a tawama coowo fuɗorde piggal ngal a tawama yala min koddani e mbaɗa kam menace a tawa aɓen koɗi to min mbeɗa hoɗi ga holno tinnami aɓen koɗi to min mbeɗen hoɗi ga holno tinnami ceerno Mody an gonɗa ko yiɗi nadde em hakkude malla gonɗa ko yiɗi nadde em a toñi mbaɗa waɗa mi cokkas mi natanema ko goga kalanduma wadde mi cokkas e nda Abu Jam dewgal ngal an humi ɗum min humi eyyi kon somi fiyama an foti régloyde ɗum ala wona gon gay sa fiyami wonda kono piyeteɗa mi wonde mi daro hen koɗo ganduɗa hoorema taw ka toñal nan ka an toy gueɗema kam min kam mam liggi ɗum an toy hay galle o Abu Jam a natta henare so Allah jeggi ɗon certenen ɗum gasi wadde gasi damin mi dañta ko musigam wala mi wonta arde galle mi wonta arde galle mbiɗa gasi o probléme sa régli probléme ha yewti kay ko mbatta toon hande dal jinmi ko fammindema tan so takkusan yoni sa yehi to galle to faado faade bari to saɗa yiɗi jaam sa an eyyi saɗa yiɗi jaam faato faati bari to mbaala toon hande ha janggo paya to astu gonde tan nade sundu mi ɗano sa yiɗi ɗano sa yiɗi ɗano wallahi sa yiɗi ɗano boyji noon ha e boyji kam mama haadi ɓe goppa tan ko toon paaɗa mami wiɓe ɓe goppa taw kono astu paala noon ɓenne hay somi wiɓe noon ɓe goppata hunde ne anni tan ko hunde so rewnama lawol tan gasi gonga ene weɗi tan mamiya suudu fatou ba ay ɗum ɓe yimɓe ɗi so kaɓi tan wona maɓɓe gonɗo e finance mataw kam ane sukaɓe joni wasamo gonɗo e finance de takkam ɗum mbaɗa ko gowɗa wadde ala takkam finance mbaɗa ko gowɗa wadde sukaɓe cukaleke fi maw tan natti dañde goo cukaleke fi maw tan wona kamɓe gañanima kam koɓe warɓe naɗe gañani Allah jarama subhanallah la ilaha illallah muhammad rasul ceerno waɗi yadde so heeɓi piggal wona ɗum nawno ɗum so Allah allahu akbar aɗa haddi hen wallahi aɗa haddi